بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الارض وله الحمد في الاخره وهو الحكيم الخبير يعلم ما يلج في الارض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو الرحيم الغفور وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الحليم الشكور وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا هري مسيب جلب هدي بلان هبنا دو okikiɗe ɗo harai yeutere meɗennden inshaallahu ta'ala no fawi yilade fi ayeje allah ɗen ka leydi ɗun woni madeji makko ɗin e nder ndiɗo leydi harai ko ɗun yeutere menden fawi yilade e mun miɗotoro allah subhanahuwata'ala allahuon laɓɓinana ɗegal agal oarsikala kolaɓi ɓangi mi heɓa komi ɓangi nana on harakomi ɗaɓɓuɗo welaye alla wanɗaɗwaedɗɗo mantedehara musiɓe juɓe o heite ɓe yoallah waoneheito yeter edaraoɓuimue oytako ehutorhayae ko heutikikiɗe ɗo fi yo en ɓeydodirko musiɗɗo moɗon on alfa abdullahi iallo jibinande dalaba kankalabe ende miside dantaba kowoni kaɓawo masinji to ko muhammad salihu diallo fihahalanwawa on hewtude no haniri non ɗen toro allalwabaremakko kankofo e wonɓe goludekaradioa woɗuɓe ɓadiɓehaɓ yettore wodani allah subhanahuwata'ala ko kanko allah subhanahuwa ta'ala woni ko jeyi dendanagal ko woni ka kammuli e ko woni ka leydi ko kanko allah woni ko wodani yettore nden kala hara kanko allah subhanahuwa ta'ala ko kanko woni yeñuɗo e golle mum humfitiɗo ko wona huwede kon himo andi kala koino jolaka leydi immorde e ndiyan konatteder leydi inkalowon joldeton anoalaimoandi kadi kala kowoni yaltudeka leydi kanko allah subhanahuwata'ala ekalakowoni tippade immorde kasamamrendiya emalakaeonaiɗunadekasama immorde golleji jiyaɓe ɓen e malaika eko nandie ɗum kanko allah subhanahuwata'ala ko kanko woni yurmeteɗo hafrowo bakkatuuji miɗo seediti miɗo yanana ala reweteɗo e gonga nafa rewɗo lorramorewalisi wona allah subhanahuwata'ala kanko tun kafidaɗo alanamo miɗo seediti muhammadu ko jiyaɗo allah nelaɗo makko يو الله أم بيدو تجمكي سيي مكو هور بيڠور مكو دڠي وندي بي مكو بم بي بيدندڠال او حسينامو حتيرده اما بعد ايها المؤمنون عباد الله اتقوا الله تعالى واعلموا ان تقواه جل وعلا هي اساس السعاده وسبيل الفلاح والفوز في الدنيا والاخره ثم اعلموا رعاكم الله ان الله جل وعلا دعا عباده في ايات كثيره في القران الكريم الى التفكر في اياته والتامل في مخلوقاته الداله على عظمه خالقها وكمال موجدها وعظمه الرب الجليل سبحانه وتعالى كم هي الآيات العظيمة والبراهين الواضحة الدالة على كمال الخالق الرب العظيم سبحانه وفي كل شيء له آية تدل على أنه واحد هرأي مسيب جلب بعضكم أن يجيب الله قمن هلأ الله دو an don kulol allah kan teddudo ko wani goro di malangal du wani balalle wal malangal kudu wani malegol malagal ka aduna do ɗo ka aduna do e eka ko kulol wani lawal mungol kawo don ande yo allahu on renu on o on aina wondekanko allah subhanahuwata'ala o noddi jiyaɓe makko ɓen e nder ayeje ɗuɗuɗe ka alqur'anul karim yo ɓe miiji tofii ayeje makko ɗen yo ɓe tasko tagu makko ngun taguuji makko ɗin ɗin taguuji tindinɗi e dow mawnugol taguɗoɗi on e timmugol wodinɗo ɗi on e mawnugol allah jeyɗo tidduɗo on laaɓal wodanimo kanko allah subhanahuwata'ala no foti ayeje mauɗe e hujjaji ɓanguɗi tindinɗi e dow timmal taguɗo on kanko allah subhanahuwata'ala o jeiɗo mawɗo laaɓal wodanimo kanko allah woni e kala hunde made wonde kanko allah subhanahuwata'ala ko o goto ko kanko tun hana rewede ibadlah وان من ايات الله العظيمه وبراهينه القويمه الداله على كمال الرب جل وعلا هذه الارض التي نمشي عليها ونسير في فجاجها كم فيها عباد الله من البراهين الداله على كمال الخالق وعظمه الموجد سبحانه وتعالى يقول الله جل وعلا ان في السماوات والارض لايات للمؤمنين ويقول جل وعلا وفي الارض ايات للموقنين ويقول جل وعلا افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت والى السماء كيف رفعت والى الجبال كيف نصبت والى الارض كيف سطحت ما اعظمها عباد الله من ايه داله على كمال الخالق جل وعلا هذه الارض عباد الله لم يوجدها عز وجل لعبا وهملا وباطلا تنزه ربنا عن ذلك تقدس جل شانه بل انه جل وعلا وضعها للانام وسخرها لهم واوجد فيها من النعم ما لا يعد ولا يحصى ليطيعه الأنام عليها والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان آي tindinɗi timmugol makko kanko jeyɗo on ndi ɗo leydi ndi wonɗen yahude e hoore mun ndi leydi ndi wonɗen yahude e laawi mun no foti ko woni e nder ndi ɗo leydi yo ji'aɓe allah immorde e hujjaji tindinɗi e hoore timmal taguɗo on mawnugol o woodinɗo ɗiɗo kanko allah subhanahuwata'ala o wii ande woni e kammuli ɗin e leydi ndin madeji wonande ngomdinɓe ɓen kanko allah subahanahuwata'ala owi e aya go woni ka leydi madeji wonande ɓen yananaɓen suratudariyat kanko allah subahanahuwata'ala owi kadi e on ndarali fa de'e ɗiɗo geloɗi ko honno ɗiɗo ɗi tagira geloba e mawnude e tiɗude baɗo allah subhanahuwata'ala tagiba waɗi e mabba ma nde mawnude tinndinayde wunde kanko allah subhanahuwata'ala himo woda darino geloba fotata o elti baɗo o eltani ɗum ɗo ibnu adama on neɗɗo on e fanɗude o arai o yilira ba ɗo ngeloba no o falira allah wi ene on ndarali ko honno ɗiɗo geloɗi woni ko ɗi tagira on ndarali ɗi kammuli ko honno ɗi ɗo ɓantira e dowmon ko alda e tugalal ngal hiɗon reeni on ndarali faade e ɗe ɗo pelle ko honno ɗe ɗo pelle tutira ko honno ɗe feira on ndarali ndi ɗo leydi ko honno ndi ɗo leydi weƴƴitira ndi leydi ndi wonɗon yahude e hoore mum ndarnon e hooremun huwon ko faala ɗon wo e hoore muɗum osuratsiya alao ɓurimanude wanodiɗo leydi alako ɓuri maunude wano ɗe ɗo ayeje ɗumɗo ko jeya ɗum e aya ko jeya ɗum e mande tindinde e hore timmal allah subhanahuwata'ala kanko taguɗo guɗo tagu tagi ɗeɗo leyɗe tagi ɗiɗo kammuli tagi ɗeɗo yimɓe tagiɗe ɗo pelle kanko allah subhanahuwaa'la ɗuɗo no tindini timmugol makkogol kankotaguɗoon o teddi o towi ndi ɗo leydi jiyaɓe al di ɗo wodiniraka fijidaru ndi ɗo leydi ndi wodiniraka samakala ndi ɗo leydi ndi wodiniraka mare kanko jeiɗo non o laɓi osenike'e ɗum kanko allah subhanahuwata'ala o laaɓi fiya makko on kanko allah subhanahuwata'ala owaɗata ɗiɗo piiji o tagata ɗumɗo harako samakala o tagiri o teddi o towi ndi ɗo leydi kanko allah owaɗi ndi ɗo leydi owaɗani ndi tagore nden o eltani ndi tagore nden o wodi nii e nder leydi ndin immorde e nemaji konko tawata wawetaake limede wawetake moftede fii haa tagore nden ɗoftoomo e hore ndii ɗo leydi hara yeddaali mo kanko allah subhanahuwata'ala o wika alqur'anul karim ndii ɗo leydi o waɗa ni ndi tagore nden no e nder ndi ɗo leydi dimɗe ɓiɓɓe leɗɗe no e nder ndi ɗo leydi tamarooje joomiraaɗe poƴƴaali no e ndi ɗo leydi gabbe jomiraaɗe fronji no e ndi ɗo leydi nooneeji Di kanko allah subhanahu wa ta'ala o tagi o waɗi e nder ndi leydi haray non ko honɗum e nemaji joomi monɗin woni ko fennoton kanko allah subhanahu wa ta'ala o nemini en nemaji ka samawe ka leydi ko honɗum e makko ɗi woni ko fenno ton ibadallah wamin yatillahi ladimati fi l ardi imsakullahi jalla wa ala laha أن تزول وإقامته لها من أن تسقط وتقع يقول جل وعلا إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان عليم إنه كان حليما غفورا هرأي كانك الله سبحانه وتعالى nojea e madeji makko mauɗi ndi ɗo leydi jogitagol mo ndi ɗo leydi kanko allah subhanahuwata'al jogitanagol di ɗo tagore nden fewata di iwu enyinnugol ndi tabintinadi nyinna jogo asaman hara yanali idi wonadi woni haradi fukkaki kowanonon kanko allah subhanahuwata'ala o teddi o towi o wi kanko allah subhanahuwata'ala himo jogito kammuliɗin jeeɗiɗi ko kanko woni jogitiɗo kammuliɗin jeeɗiɗi e leyɗe ɗen ko kanko jogitiɗum fii wata ɗi iwu nokku kadi woniɗon hiɗi waɗa e nokkure ɗi selata nokkure kadi waɗaɗon haray kanko allah subhanahuwata'ala o wi si tawi ɗi ewi kadi woniɗon ala hay e goto wawuɗo joga de ɗi ko hina kanko allah subhanahuwata'ala باو مكو كانكو كنكوالا كانكو الله كنكو نون أسفري كو منيدو كنكوالله الله سبحانه وتعالى كو حفرو بكا توجي دون سورة الفاتر ويقول جل وعلا ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره تبارك الله ما أعظمها من آية إمساكه لهذه الأرض من السقوط والوقوع والهوي بال والهوي إنها لآية عظيمة دالة على كمال الخالق الجليل والرب العظيم ثم إنه جل وعلا ثبت هذه الأرض وأرساها بالجبال يقول جل وعلا وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم wayaqulu jalla waala waaljibala arsaha hara kanko allah subhanahu wa ta'ala o wi kadi ka alqur'anualkarim no jeya e mandeji makko nde o nyinnuno nguɗo kammu e ndiɗo leydi o nyiɓini ɗum e yamirore makko kanko allah subhanahu wa ta'ala o mawni o towi alaa ko ɓuri mawnude wano ɗe ɗo ayeje alamade ɓurde maunude ha heutiti jogitagol ndi ɗo leydi haradi yanali haradi fukahard fukaki kanko alla subhanawa ojogitiɗumɗo yimɓeɓen no wadde horedi leydikalakoe fala eɓe huwa e mairi kalaoefala kanko allah subhanahuwatalmojoganiɓediɗo leydifiwtdynfiwtdfuk ɗunɗo ko made maunude tindinde e hore timmal makko kanko allah oɗo tedduɗo maɗo jeiɗo maɗo ɗuɗono tindini timmal makkogal refti kanko allah tedduɗo mauɗo on o tabintii ndi ɗo leydi o tutindi ɗo leydi ofeiridi o femfirindi pelle kanko allah subhanahuwata'ala owi o bugi e nder leydi ndin pelle wtleydinin wlmoɗokanko allah subhanahuwata'ala owi pelle ɗen o feiɗe o tutiɗe ko ɗum waɗi musiɓe julɓe ko huluɗen allah subhanahuwata'alao e hore ndiɗo leydi makko hino fanɗi yimɓe ɓen no yeddudemo e hore ndi leydi eɓe hu'ude ko ɓe fala e nder ndiɗo leydi kanko allah subhanahuwata'ala imomunyi oliɓali ndiɗo leydi e hore maɓɓe o liɓali ndi ɗo leydi o yulbitaari hara ɓe iroto ɓe muta e nder mayri kanko allah subhanahu taala haray hulen allah taala e hoore ndi ɗo leydi makko leydi ndin kayri hindi ɗoftii allah ko allah wi yo ndi waɗukon hindi jaɓi hiɗen remude e hoore mayri hiɗen yahude e hoore mayri hiɗen gollude e hoore mayri hiɗen hu'ude ko faala ɗen e hore mayri hiɗen ɗano e hore mayri hiɗen fina e hore mayri hiɗen yeya hiɗen sooda hiɗen resa hiɗen resina e hore ndiiɗo leydi hiɗen waɗa tuyoji meɗen kayri fuu ɗum ɗo hindi jaɓi maayen kadi fahin surre ɗen e nder mayri ko yidduɗa allah wosamayi leindin innata awonata ton musidɓe julɓe

اوتادا للارض تثبتها ثم انه جل وعلا مد هذه الارض وبسطها لعباده ليتمكنوا من العيش فيها والسير في فجاجها يقول الله تبارك وتعالى: والله جعل لكم الارض بساطا ويقول جل وعلا: هو الذي جعل لكم الارض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه واليه النشور فما اعظمها عباد الله من ايه داله على كمال الخالق جل وعلا والارض مددناها مدها جل وعلا وبسطها وجعل فيها السبل ليسير العباد في اكنافها ويمشوا في فجاجها طلبا لرزق الله وسعيا في الحصول على نعمه الله fama adamaha ibada allah min ayatin dallatin ala kamalilkhalik jalla waala harai jiyabe al ala ko maunude manude wadi do madeji ala ko buri wade wa do ayeje tabintingol ndi do leydi fi watandi dirtuka ndi woni fi wata dimbo fi wata yanu tabintinirandi pelle mauɗe tiɗuɗe tabituɗe tutiɗe kanko allah subhanahu wata'ala owaɗi ɗumɗo kanko allah subhanahuwata'ala owaɗi ndi ɗo ledi fegadi ofemfiri ndi ɗeɗo pelle o tutiri pelle ɗen ledi ndin o tabiledi ndin ɗeɗo pelle fi watadi dimbo fi watadi yeƴo fii watandi yanu refti kanko allah subahanahuwata'ala o fonti ndi ɗo leydi ɓaawo o tagiidi o fontindi oweƴƴitindi o weƴƴitanidi jiyaaɓe makko ɓen fii yo weeɓan jiyaaɓe ɓen wurugol e nder ndi ɗo leydi fii yo weeɓan jiyaaɓe ɓen yahugol e nder laawi ndi ɗo leydi jinnda e mayri ɗaɓɓa arsike e mayri waɗa ko faala'e hore mayri ko alda e yeddugol allah kanko allah subhanahuwata'ala o wi ndi ɗo leydi ko kanko allah woni ko waɗa ni on ndi ɗo leydi weƴƴitaande si o weƴƴitano ndi ala hay e goto waawu ɗo weƴƴutude ndi ɗo leydi kanko allah subhanahuwata'ala woni ko waɗi ndi ɗo leydi weƴitandi ɗumno e suratu nooe kanko allah subhanahu o owi kadi ko kanko allah woni ko waɗani on diido leydi eltadi yon o wi yahe ya der diido leydi yahe kasaraji mayri ɗaɓɓon arsikaji ɗin ɗaɓɓon arsike makko on kanko allah ta'ala kaka makko woni sakorde nden kaka makko tagore nden fo immitoto kaka makko tagore nden fowonio ruttoto kanko allah subhanahuwata'ala ndare o eltani en ndi ɗo leydi ko endi ɗo wonɗen yaltinde kala ko falaɗen koedi ɗo leydi wonɗen ƴettude ko mahirten ko darnirten kala ko gollitirten gila e kae eko nandi e ɗum e leɗɗe mayri eko woni e mayri fo hiɗen hutorde harayno hani kahulen allah subhanahuwata'ala taguɗo ndi ɗo leydi newinidi yankinidi ɗoftinidi ha tawi en waɗai e hore mairi ko fala ɗen ha tawi en wawai doginde otoje men e hore mairi doginen terenje men e hore mairi doginen motoji men e weloji men e seppoɓe men e fofotoɓe men ɗun ɗo fo en waɗai e hore mairi tuninendi waɗen e hore mairi alako falaɗen hara nohani hulen allah subhanahu wata'ala ala ko ɓuri maunude wano ɗun ɗo jiyaɓe all ɗun ɗo no jeya e made tindinde timmugol mogol kanko allah taguɗo tagore nden o mauni o towi o wi kanko allah ndi ɗo leydi o weƴitani enndi o funti ndi ɗo leydi o weƴitidi owaɗi ndi ɗo leydi owaɗi e nder mari laawi fi yo jiyaɓe ɓen yahu e nder seraji mayri on fi oiyaɓɓen yahu e nder laawi mayri on siwonano kanko allah noti sude ndi ɗo leydi holla ko honto rewete waɗi sanɗi e mayri waɗi laawi e mayri waɗi yondi moƴƴu tawa remete e mayri waɗi e mayri yatutu e mayri hara sa awi ko awuɗa kon fuɗay rimayi ɗum ɗo kanko allah subhanahuwata'ala

fii ɗaɓɓugol arsike mo allah subhanahuwa ta'ala woni en arsikude on harayi musidɓe julɓe kanko allah subhanahuwa ta'ala o eltani en ndi ɗo leydi o weƴƴiti ndi o fontidi o waɗi laawi e mayri fii jiyaɓe makko ɓen yo yahu e hore ndi ɗo leydi yo yahu e seraji ndi ɗo leydi yo ɓe yahu e laawi ndi ɗo leydi fei ɗaɓɓugol arsike allah on fi yahugol gollatinno fi heɓugol nemaji allah ɗin hiɗen toro allah subhanahu wa ta'ala yo nemin en sao nemini en yo waɗu barke e ko nemini en kon e mun hara wontanali en lette hara wontanali en yeddirɗum allah o waɗana en ko nemini en kon ɗoftorɗummo teddinirɗum dalol makko gol waɗa en teddinayɓe nelaɗo allah on e makuji ko ɓe makani en kon ɗoworen ɗum iutiren ɓawo deftere allah nden e sunna nelaɗo on rento ɗen e lundagol allah rento ɗen e lundagol nelaaɗo on sallllah lah wsallam ala ko ɓuri mawnude ɗi ɗo mandeji ji'aɓe allah ɗum ɗo ko mande tindinde timmal allah kanko taguɗotagore nden jeitagore nden neminitagore ndenwinyalaham انك ترى الارض خاشعه وتراها هامده لا زرع فيها ولا نبات فينزل عليها الرحمن جل وعلا الماء فتهتز وتربو وتنبت من كل زوج بهيج ان هذه عباد الله لايه داله على كمال الخالق وانه الاله الحق وانه على كل شيء قدير يقول جل وعلا وترى الارض هامده فاذا انزلنا عليها الماء اهتزت وربت وانبتت من كل زوج بهيج ذلك بان الله هو الحق وانه يحيي الموتى وانه على كل شيء قدير وان الساعه اتيه لا ريب فيها وان الله يبعث من في القبور harai no jeya e madeji allah din jeya e mandeji allah mauɗi ndi leidi leydi an oɗo neɗɗo hiɗa yi'a ndiɗo leydi yankini yankinihindi deji hiɗa andi do leydi hidi deji hindi tabiti yi'adi Hi hindi yori tawa diɗo leydi e mayri pudi ala ala'e mairi kanko allah yurmeteɗo tagore nden o saƴina e hoore ndiɗo leydi ndiyam leydi ndin ndi ƴura ndi ƴuufa ndi wutto ndi ura ndi funna immorde e kala nooneiji labaɗi anndunɗum ɗo non jeyaaɓe allah annde ɗumɗo ko maande mawnude ni maande tindinde e dow timmal taguɗo on kanko allah subhanahuwata'ala kankowoni reweteɗo on e gonga kala ko rewa harawana kankoko mere kalako rewa harawanakankoko fenade dina goguakanko dinamakkokankankowoni allajo reweteɗo e hore gonga on kanko allah subhanahuwata'la e kala hunde koo hattanɗokankoallah imo wi'a kanko allah tedduɗo maɗo on owiayi'adi leydi hindi deƴi hidi yori si o tippinii e hore mayri ndiyam leydi ndin ndi ura leydi ndin ndi ƴufa leydi ndin di wutto ndi funna immorde kala nooneeji labaɗi ɗin ɗum ɗo ko waɗi ɗum ko ɓai kanko allah subhanahuwata'ala ko kanko woni ngonguɗo on kanko allah subhanahuwata'ala himo wurna ko kanko woni wurnowo on ko kanko allah ta'ala woni wurnowo ko kanko allah ta'ala woni hattanɗo e hore kala hunde kanko allah ta'ala e kala hunde himo hattani kanko allah ko kanko woni wurnowo kala mo o wurni wurna kala ko o wurni wurwurai neɗɗo wawa wurnude ko kanko allah subhanahuwata'ala o haray ko hulɗen allah wo ko rentiɗen e makko wo ko ɗuftiɗen yamiroje makko ɗen wo no fanɗi jiyaɓe all ande ngal ɗo dargal ko araingal sikke ala'e maggal kanko allah subhanahuwa ta'ala ko o immintinowo ɓe wonɓe ka kabruuji ɓe mayuɓe wattinaka kabruuji kanko allah subhanahu wa ta'ala o immintinai ɓe ɗo olandito mo kala ko gollikon harai non musidɗo julɗo heblo ko honɗum jabotoɗa musiɗɗojulɗo wattan yilla rentoɗa hula allah dara ko honɗum ɓornotoɗa e hore ndiɗo leydi ndara ko honɗun huwata e hore ndiɗo leydi dara ko honɗun gollatae hore diɗo leydi ndara ko honɗun nyamata e hore ndiɗo leydi anda ko honɗun waɗata kohonɗun accata waɗa kooyamirmakon rentoɗa eko haɗumakonsuhajindimiyatilah j أن القطع المتجاورات المتماثلات في الهيئة ينزل الرب جل وعلا عليها الماء فينبت أنواعا من الزروع مختلفة في الهيئات وفي الأشكال وفي الطعم وفي المنظر مع أنها سقيت بماء واحد ونبتت على أرض واحدة ما أعظمها من آية عباد الله يقول الله جل وعلا وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون حرئ musiɓe julɓe no jeya e ayeje allah mauɗe diɗo leydi ndiɗo leydi ayi ai tumbe e leydi ndin hara ɗeɗo tumbe hiɗe kautiri ɗeɗo tumbe hiɗe nandi kanje tumbe ɗen hiɗe nanndi kabadi allah saina allah jeiɗo tagore nden osaina e hore diɗo leydi ndiyam ndi ɗo leydi sidiyamɗam saƴi e mairi ndi funnanooneji immorde e remruuji sertuɗi e baadiji sertuɗi ayi'a e nder sunture wotere yi'atakunofuɗamu y'a jakatunofuɗamu yi'a nyebbe no fuɗamu yi'a kaba nofuɗamuy'puɗinfuɗy'a delbi nofuɗader de ɗo sunturewotere

darɗe muɗum ɗen noserti taudee ko ndiyam gotan woniko yarnira kohor ledi wotiriwoniofuɗi kono taɗnoweliɗa wela ɗuɗno haɗi ɗɗnoleiɗɗno lami ɗɗnrijjiharmusiɓe juɓeɗɗnoholmade manuwdego ala suanauwa tiugomakkokanklsunw no nojeya eko ɓuri maunude e maande kanko allah subhanahuwata'ala owi ayiaika leydi tumbe kautirde e gesele imorde e inabuje e remuruji e tamaroje ɗe tawataino e ɗe tawata cinkondira ɗun no yarnire ndiyam gotan kono hara meɗen ɓurni allah wi harameɗen ɓurni yoga muɗum yoga mrukayamdu hara meɗen ɓurdindini belanduru muɗun ndun ndari lemunere ndeng ndari pampula musure ndeng ndari mandarere ndeng dari kaccure ndeng harai ɗiɗo fo no nandi kono sa metti atawai wana goton owi men ɓurnayoga muɗu e do yoga o wi andu woni e ɗu ɗo maande wonande ɓen yimɓeɓenohakila ben yimbee wattana yilla dari no eh, no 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 taku sunture ayi'a harasobon nofuiton ayi'a bantara ayi'ai no follerenofuiton ayi'a yebbenofuito ayi'a takunofuiton ayi'a bantaranofuito ayi'a tiganofuiton uo fo sabannikn kala mundu nanda eko uma welikon duno fo komadejii musibe julbe هدن هاني هلو دي الله سبحانه وتعالى دفتومو رنتو دين ايد عباد الله وإن من عظيم آيات الله في الأرض أن جعلها قرارا للعباد ساكنة مطمئنة ليست رجراجة متكفئة وإنما ثبتها وجعلها قرارا كما قال الله عز وجل الله الذي جعل لكم الأرض قرارا أي مستقرة ساكنة تمشون عليها مطمئنين ليست مهتزة من تحت أرجلكم ولا متزلزلة وليست بأرض رجراجة فما أعظمها عباد الله من آية حريجيا بأل no jeya e maadeji allah mawɗi ndiɗo leydi nde o waɗuno e nder ndiɗo leydi o waɗi ndiɗo leydi ko ndi tabitundi ko ndi tabitan ndi jiyaaɓe ɓen ko ndi deƴundi ko ndi nuɗɗiniindi ndi wonaali leydi ndihino yana ndihino yufa o waɗali ɗum ndiɗo leydi kanko allah subhanahuwata'ala o tabintini ndi ɗo leydi owaɗi ndi nyiɓirde owaɗi ndi tabitirde ko ɗum waɗi sa yi'iɗo neɗɗo on himo darnaɗa himodarnaɗa himo ɓantaɗa himo ɓantira ɗa ko ɓai allah neminirimo waɗugol ndiɗo leydi tabitindi deundi si tawino nde o mahi ha o inni o gayni o allah dimbindi ɗum ɗon yani ko hondutuma neɗɗo heɓaino suuduka sora ko ɗu waɗi an o neɗɗomo allahu on nemini neminiri suudukasora nminia dea neminika ɓerde muɗum ɓutta haray yettu allah subhanahuwata'ala ɓeyda rewdemo ɓeda yurminde tagore allah nden harasi awaɗiɗum allah oɓeydanenemajiɗin ɗen andi allaimowi lain sakartum laazidannakum walain kafartum inna adabi la sadid si on yetti allah tun o ɓeydanay on e nemaji ɗi o waɗani on ɗin haray non ɗi nemaji ɗi allah nemini en yetten mo e hore ɗin jogito ɗen nemaji ɗin ɓeyden dewalngal ɗuiten geddi ɗin si geddi ɗin ɗuuɗi kanko allah subhanahuwata'ala o jaɓitay nemaji makko goo ko ɗu waɗi hannde sondari ndare hari ara nunnun feundotai zina on ɗuɗali feudo tai berenden ɗuɗali dorogo on ɗuɗali yeddugol allahgol ɗuɗali rewɓe ɓen accitirali ni ɓallimu worɓe ɓen hino ɗufti nelaɗo allah no ɗofti allah subhanahuwata'ala feudo on tuma hari leɗɗe ɗen rimai ayi'ano leggal lemune rimaigal yilto rima saman tan joni hakirimi ɗo yo heutukayare taway lemuneje ɗen fo tunbiyanika leydi allah jaɓiti nemaji bui harai musidɓe julɓe ɓeyden hulde allah rento den e yeddugol mogol ka hore leydi ɗo kanko allah subhanahuwata'ala o wiko kanko tigi waɗi ndi ɗo leydi nyiɓundi tabitundi o waɗi ndi deƴundi hiɗon yaha e hore mayri ko on holiiɓe nuɗɗiniiɓe ɓe hula ndi ala dimbade kariledindin sengekɗemon sitainofukktiɗo darusi tremblement de terrewaɗileɗee aɗ waɗiriton atgɗoimmad naindudeamomaihliɗ irɗledni dimbotodiowaɗandiɗo ledi o yufaidi yana oɗaɗariaouliton اكونه رمايرفوونو وادالي دون كانكو الله سبحانه وتعالى على بري ماونو دي وادون واعتبر عباد الله واعتبر عبد الله بما يحدثه جل وعلا في بعض الاوقات على اجزاء من الارض من زلازل تتحرك الارض من تحت الناس فلا يقر لهم فلا يقر لهم قرار ولا يهدأ لهم بال ولا يهنؤون بعيش بل إن إن اهتزازها إذا اشتد وعظم أهلكت من يمشي عليها ولعلنا سمعنا قريبا ما حدث في بعض الديار وفي ليلة واحدة هلك أكثر من ثلاثين ألف نفسا هلكوا في ساعه واحده وماتوا موته نفس واحده بيوتهم تهدمت زروعهم هلكت الذي الذي يمشون عليها هلكوا عن بكره ابيهم الا قليلا منهم هذه ايه عباد الله تدل على عظمة الخالق جل وعلا وانه على كل شيء قدير ولا يغيب عن بالنا قول الله جل وعلا وما نرسل بالايات الا تخويفا ريمسيب جلبه ان اوجيادو الله تسكيتور وتانا يلكونكو الله وني ودودي اندير يوجا اي وقتوجي هوري يوجا اي ليد imorde e tremblement de teire ji dimbanɗe leyɗe leydi ndin dimbo sengo ley yimɓe ɓen hara alanaɓe yiɓirde alanaɓe deƴurde wonki wonkiji maɓɓe ɗin hara deƴa ngure welanaɓe hande kadi anani mi dawno madina mi yahunoka marche mi yahunoka birea mi yahuno ɗo mi yahi ɗo mi ƴettuno oto an on mi ƴettuno masin anon miyadunoe apaikun ankun oɗa yarnoɗa oɗa yaritelento ko ɓai leidi ndinnoddeia wna ɗu wana ind ɗaɓere mapotoɗ konoɗonodaɗira masibogon koɗu mapotoɗa enyi'i leiɗe kasifa ɗuɗo waɗi ennani e leiɗe katawatandi ɗo leidi di dimbike sitawi di leidi ɗodi dimbike dimbande den tiɗi kowoni e hore mayri kowoni yahude hore mayri kon fo yebo to bona gasa enen en ka batti ko wadi e nder yoga e galleji yoga e leyɗe e der jemma goto mayi ko yehi guluje sappanɗe tato yimɓe wonkiiji guluje sappanɗe tati mayi ɓeɗoɓe foppet maɓɓe be. ɓe mayi e nder sa'i goto ɓe mayi wano wonki woti mayirta cuɗi maɓɓe ɗin yirbi remuruji maɓɓe ɗin yebi boni ɗinɗi ɓe woni yahude e dou mun ɗunɗo fo leyɗe ko ɓe woni e horemu ɗuɗofo boni suɗi etageji fo yirbi ɗunɗo fo lankiti boni ɓe mayiɓe fopet maɓɓe siwona seeɗaɓe maɓɓe ɗumɗo ko made ji'aɓe allah ndeino tindini e hore maunugol o ɗo allajo taguɗo tidduɗo mauɗo kanko allah e kala hunde ko hattan enyi'i wano tremblement de terre wannoɗo it on eko nandi e sifa ɗumɗo musiɓe julɓe ɗen andi masiboji waɗi emu wonkiiji e leyɗe ko hina ɗu harayɗen andio hunde tawade siwaɗi e leydi ɓuri segonde goto harayi masibo waɗi ɗen andie tremblement de terre ɓurɗo neɓude on ko hinako ɗuɗi waɗi konoiɗen andi bononda waɗunoɗoon ara ko hulɗen allah wo no fanɗi ko hulɗen allah subhanahuwata'alawo no fanɗani en hara hiɗen hani huldemo hiɗen hani ɗoftademo haray non kanko allah subhanahu wata'ala e kala hunde himo hattani wirnaaki e haqillaji min ɗin kakanko allah subhanahu wata'ala o wiɗon min immintaɗe ɗo ayeje ɗiɗo mandeji siwona hulɓingol مَن إن هذا عباد الله فيه عظة للعباد وعبرة ليتذكروا عظمة الخالق الجليل وكمال المبدع العظيم وقدرته على كل شيء أفلا تذكرنا عباد الله نعمة الله علينا بثبات هذه الأرض أفلا تذكرنا عباد الله نعمه الله علينا بثبات هذه الارض التي نمشي عليها وقرارها وسكونها ارض ثابته ليست متزلزله من تحتنا ولا متحركه تفكروا عباد الله لو ان هذه الارض التي نمشي عليها لو تزلزلت وتحركت كيف يكون الشان في الناس w kayfa ykunu alsha'nu fi lbuyut walzuru' wa fi almasalihi waalacmal in kulla dlik ibad allah yata'ttalu wla yuntafa'u minhu b wala yahda'u linnasi balun haray musiɓɓe julɓe annde ɗum ɗo ko jeya ɗum e waaju mangu wonande jiyaɓe allah ɓen ko tasakuye wonande wano nde ɗo limore fuu yo mayu oɗo sa'i goto ɗumɗo ko waaju wonande jiyaɓe ɓen ko tasakuye wonande ɓen ɓe hino miijito mangural o allajo taguɗo mauɗo e timmal o fuɗɗuɗo tagungon mauɗo e hattangol makko e hore kala hunde enene en miijitota ko waji to ɗen jiyaɓe all en miijitotako oɗo nema allah mo waɗi e dow men tabitugol ndi ɗo leyd ndindi wonɗen yahude e hore mun deƴen e hore mum deuden hindi deƴi kayri leydi ndin hidi tabiti ndiɗo ko leydi tabitudi ndi wonali hidi dimbo sengo le men ndi wna indi memmino sengo ley men miijite jiyae allah wonde ndi ɗo leydi ndi wonɗen yahudee hore mu sindo hara ndi ɗo ndi dimbike ndi ɗo ndi memminike ko honno fiyake yimɓe ɓen wonirta ohonno latorta fiyaeime ko honno latorta fiyake suɗi maɓe ɗin kohono latorta fiyake gesele maɓeen ohono latorta fiyae muereji maɓe in nafoje maɓe ɗen goleji maɓe in ande ɗunɗo f jiyaɓe allah ɗuɗo f bonai yebo hara nafitortake muu ahunde yimɓe en hakillaji maewnkijmaehaad ميجي تودن بجلبة لنتفكر في هذه الآيات العظيمة ولنقبل على الخالق الجليل جل وعلا ولنستفد من عبادة من عبادته يعني ولنستفد من إتابه لعباده كما قال بعض السلف رحمهم الله عندما اهتزت الأرض في زمانه قال للناس ان هذا ربكم يستعطبكم اي يطلب منكم ان تعودوا اليه وتنيبوا اليه وتتذكروا عظمته وانه خلقكم لطاعته وعبادته جاء في بعض كتب السير ان الارض اهتزت في المدينه في زمن عمر بن الخطاب رضي الله عنه فقام وخطب الناس ووعظهم وذكرهم wkana fi ma qalahu lahum in aadat ila hada la usakinukum fiha hari musidɓe julɓe miijitoɗen ɗe ɗo ayeje mauɗe feutiten e oɗo taguɗo mawɗo tedduɗo mawɗo nafitoren felore nde o felijiyaɓe makko ɓen wano wi'iri non yoga e additiɓe moƴƴuɓe ɓen sa'e leydi ndin dimbino fewdo zamanunelaɗo allah salla wsallam leydi ndin di dimbi fewdo zamanunelaɗo nelaɗo makani yimɓe ɓen ande oɗo ko jomimon himo ɗaɓɓirde on yo on tuburuttoɗon ka makko himo ɗaɓɓiri on yon artu'e makko yon tuburuttoɗon yo on miijito waajitoɗon anditon mangu makkongn kan Andi an ditonku kanku wani tagoran ɗin ɗoftagolmo kanko kanku subhanahu wa ta'ala ari yoga ariyar yadda Wonde siyara ndi dimbino e nder madina feunda said umar umar bunil khattabi radiyallahu an dimbino e laididididididido leydi madina nawara. sayidna umar buni ilkhattab ɓe ɓaŋi ɓe yeuti yimɓe ɓen ɓe be waajiɓe ɓe hutbani yimɓe ɓen ɓe be waaji yimɓe ɓen ɓe be andintiniɓe ɓe hulɓiniɓe ɓe relɗini ɓe waɗugol ko moƴƴi ɓe rentini ɓe waɗugol boneji ɗin haa ɓe maki kamɓe sayidna umar buni ilhattab radiallahu an ɓe maki si leydi ndin ndi watti sifa koko ndi waɗi ɗo haray min e on mi hoɗidata'e moɗon hande kadi ɗo haray en wondata ɗo mi hoɗataɗo رينون عباد الله لنتفكر في شأن هذا الإنسان الذي يمشي على هذه الأرض على هذه الأرض ما شأنه بها يقول الله تبارك وتعالى والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا حريجيا بأل ميجي تودين واجي تودين ميجي تودين فياك wonɗo yahuda e hore ndiɗo leydi ko honɗum woni fiyake makko on e ndiɗo leydi allahu tabaraka wa ta'ala o wi ko allah woni taguɗo on immorde ka leydi o funni on ka leydi funnugol o tagi on ka leydi tagugol hotika ka leydi kadi woni koo ruttata on koka leydi kadi woni koo yaltinota on yaltinandego hara musiɓe julɓe ko wattan ɗen yilla hulɗen allah ono fanɗi innahaalinsan انبت من الارض لان ابينا ادم خلق وذريته في سلبه من تراب فالله جل وعلا انبت الناس من الارض نباتا ثم يعيدهم فيها عندما يموت كل واحد ماله الى الدفن في الارض فالله جل وعلا جعل الارض كفاه للاحياء من الناس والاموات الم نجعل الارض كفاه احياء وامواتا فهي كفاه لهم عليها يمشون ويسكنون في حياتهم وفي بطنها يودعون ويدخلون بعد مماتهم ثم يعيدكم فيها ويخرجكم اخراجا وذلك البعث والنشور يخرج الناس من الارض للقيام بين يدي رب العالمين ليجزيهم ويحاسبهم على اعمالهم في هذه الارض هل كانوا يمشون عليها مطمئنين بإبادة الله خاشعين ممتثلين بأوامر الله كما قال الله عن عباد الرحمن وعباد الرحمن الذين يمشون على الارض هونا ام انهم كانوا يمشون على الارض بالفساد والاتوي والتجبر والطغيان faalhisabu yum alqiyamat amam allah jalla wla yuhasibu alnas yujazihim ala amalihim ala hadhih lard yauma tubadalu alard hyr alardi walsamawat harai jiyaɓe a andai oɗo eɗɗooɗo neɗɗo o funnamaka leydi funnugol ko waɗi baba men adama o tagama tai ɓe makko ɓenno ka makko imorde allah tedduɗo mawɗo on o funni yimɓe ɓen ka leydi funnugol o tagi tagiɓe tagugol o ruttaɓe kadi ka leydi toma nde neɗɗo kala goto kala e yimɓe ɓe mayi ruttorde makko wonay surregol ka leydi allah tedduɗo mawɗo on o owaɗi leydi ndin ko ndi yonaydi wurɓe e mayɓe o wi kanko tigi ene men waɗalindi leydi ko ndi yonaydi wurɓe ɓen e mayɓe ɓen harayindi ɗo leydi ko ndi yonie e hore mayri ɓe woni yahude e hore mayri ɓe woni huɗude e nder gurdan maɓɓe ɗan ko e nder mayri woni ko ɓe waɗete ko ɓe surrete ɓe naa'de ɓawoɓe maayi o wi hoti tong, men rutta ɓe ka leydi ton min yaltinoyaɓe yaltinande go ɗum ɗo non ko ɗum woni ummitangal e sakoyagolngol ndenyande si ɗum hewti yimɓe ɓen yaltoyay ka leydi fii daroyagol yesso allah jeyiɗo tagore nden fii yo yoɓuɓe o hasba ɓe e hoore golleeji maɓɓe ɗin e nder ndi ɗo leydi yalli yimɓe ɓen ɓe laatino hiɓe yahayno e hoore ndi leydi hara ko ɓe nuɗɗinorɓe rewgol allh yankiniɓe jogitiiɓe yamiroore allah nden wano allah subhanahuwata'ala wi'iri noon fii jeyaaɓe makko ɓen o wii jeyaaɓe allah ɓen ɓeɗo ko ɓen ɓe hino yahaka hoore leydi ɓe yara doyi ko alda e bungo ko alda e manti ko alda e townitaare harai kaɓeɗo ɓe laatino hiɓe yaha e hore leydi ndin ka bonnugol hiɓe yaha bonnaka leydi yedda allah kahore leydi waɗa zinaji ka hore leydi waɗa geddi e hore leydi ndin townito e hore tagorenden maunintino e hore tagore nden bewa e hore tagore nden hara hasbore nden yalade dargal ko yeso allah tedduɗo mauɗo on o hasbai kala neɗɗo koo gollikon o kontanamo kala o yoɓamo kala ko golle kon e hore golle mun ɗen e hore ndiɗo leydi ko neɗɗo on waɗi kon e hore diɗo leydi allah subhanahuwata'ala yoɓamo owi yande o wattitota leydi o itta ndiɗo o adda leydi go owattita kam kammuli haray kanko allah subhanahu wa taala haray o waɗoyai ɗum ɗo haray non ko woni o ko on doluɗo wonki munkin gollinii ko nafataki kon kowoni jofojo ko on jokkinɗo wonkimunkin kon lorrataki kon hara musidɓe julbe hideng andi radio colar haray eh, on yafotomi accanali on tanka lando ɗon inchallahu karamakoɓe meɗen hertorɓe landegol ɓen hibe arde si ɓe heuti on landoy toɓe ko fala ɗon landade kon haray ko musidɗo mon on alpha abdullahi jallo arno yo en ɓeydodir kikiɗe ɗo e kankala be e nde miside wi'etende danta ba haray ko woni ka ɓawa masinji ko mouhammad salihu diallo haray ɗen toro allah subahanahu wa ta'ala yo nafir en ko yewta kon o waɗa barki e yewtereji ɗin o waɗa barki e yewtaaɓe ɓen wa akhiru da'wana an ilhamdulillahi alalamin